Yang e nder Jolof ko wuro mawngo tawetengo e nder falde Linguère jaɓɓima ballal Elhaji Abdoulaye Wolle Ndiaye ko ambulance médicalisée fawa e juuɗe Elhaji Abou Ndiaye yo nawan ɓesngu yang immorade Gounass Ndiaye ko ballal baɗiragal sabu Allah kadi ko alda e politique sabu kanko o waɗirani sabu tinede yiyede andede wa so politique ala ko Allah tan woni ko waɗirta. Nyalawma dokkirgol coktirde oto o waɗi ko yo alarba 17 lewru septembre hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e nayi ɗon ɗo yang e dow tawteregol helifaɓe nokku o. Maire commune o fodi wonti ma toppito nden ka ambulance o caggal nde holliti weltare makko. Ɗon paama ko ɗum welamo mawɗo hande jaɓɓade ɗumen ɗo jaɓɓade kadi oɗo ambulance par ce que oɗo woni poste santé baɗɗo hembo tan woni ɗo poste santé e commune he foof wadde mo waɗi polarisé presque virus uji gonɗi e commune he foof wadde malade uji ɗi surtout oɗo période ndungu heɗum heɓe keewa malade uji souvent ɓe cohlat ɗumen yawtinde souvent ɓe cohlat kadi addoyde ɓe ɗum foof wadde siko ambulance dañama ɗum ɓurata webtude. E wiide gardiɗo safrudu ndu ballal ngal ari ko e saha mum sabu eɓe gurno e caɗele eggingol rewɓe sowiɓe ɓesgu ngu weltima oɗo sohnajo sababu weltare makko o ronki haalde e yesso amen. Ablaye Wolle Ndiaye min beltima golle mon joodi yo Allah jurnu balde min jettimon no feewi min beltima noon rewɓe yang foof so min mbawi min piyanaten min ñaago Allah miɗo min ñaagan mon Allah yo Allah ɓesda teddugal mon. Koyno tolno e guure 45 ma jiito e ngal ɗo ballal e nder ñalawma o fodde 40 ɗe kam ngarino hawride e dokkirgol coktirɗe ɗe e oɗon saha woni no belbelto mawɗo ɗon ɗo yang